Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Diŋiral Jam Abdallah to Mbela. En ngarti haa hannde e deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Dewle Fulɓe, nde mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi en ngarino e cunnugol ƴamooɓe, jooni noon naaraten koye ñuumbaade ƴamal. So ƴamoowo arii ñuumbaade, o hollitta tan ko poɗɗo ɗaɓɓireede ñuumbugol o. O heewi wonde ko yumma walla dariiɗo darnde mum. Yumma hollitta joom galle mum ko ñuumanaa ko. Yumma o hollitta yummiraaɓe heddiiɓe ɓe ɗaɓɓal ƴamooɓe ɓe. So tawii eɓe njiɗani oon gorko no feewi, ɓe pawa ñuumbordi. Adan, ñuumbordi waɗetenoo ko gawri e caabune, kono e yontaaji cakkitiiɗi ɗi watti waɗeede kaalis fodde jogogal ƴamoowo. So yummiraaɓe njaɓii fawde ñuumbordi tan, anndu ina njiɗani mo, te ɓe kooli so ƴamii o rokkete. Kono so yummiraaɓe caliima fawde ñuumbordi, walla ɓe totta, ɓe calii jaggude, anndu ɓe njiɗaa walla ɓe koolaaki so omo jogori heɓde. So ɓe njaɓii ñuumbordi ndi, ɓe peccata ɗum koye yummiraaɓe he. Caggal ɗum, ɓe mbiya ñuumiiɓe ɓe yo njaha ɓe kollita koreeji maɓɓe, ɓe njiide koye maɓɓe. Ɗo, eɓe njogii heen paandaale ɗiɗi. Ɓe ƴeewa mbele eɓe kawri e rokkude mo walla ɓe kawraani e rokkude mo, e holi sababu. Ɓe ƴeewa mbele ñuumiiɓe ɓe ina celli e ko mbii ko walla ɗum tiiɗaani e maɓɓe. So tawii ina tiiɗi e maɓɓe, sahaa fof ɓe naamnditto, ɓe kolla wonde eɓe keddii e ɗaɓɓal maɓɓe he. So jinnaaɓe ɓe ne njiɗani mo, pada haa ɓe ngarta, mbiya yo ɓe kaal so eɓe njiɗi. So tawii jinnaaɓe debbo o ɓuri yiɗde, so ɓe njiindiri haa ɓe paamondiri e rokkude, ɓe cakka nelal les wonde so ɓeen ne njiɗi yo ngar kaala. So tawii jinnaaɓe ɓe njiɗaa ƴamal ngal, so ɓe ngartii naamndaade ɗaɓɓal maɓɓe, baaba o wiya ɓe wonde won goɗɗo gadinooɗo haalde haala ɓiɗɗo o, walla hujjiniroowo ɓiyum ko cukalel, suwaa yontude ƴameede, walla ɓe mbiya ɓe cuwaa hawru tawa haa ɓeen ngannda ko haɗaa ɓe ngoppa. So tawii ƴamreteeɗo o fasnaaki ƴamoowo walla weldaani e koreeji mum, wiya hokkaani ɓiyum hay teppere. So ƴamal ñuumaama, haa ɓe ndokkaama laawol yo ɓe ɗaɓɓu, heewi arde ko baaba walla dariiɗo darnde mum. So arii, o heewi jippaade ko e galle he. So njaatigeeɓe ɓe njii mo tan, ne nganndi ko addi mo gila o haalaani, sabu ɓeen ko ñuuminooɓe haa njamiraa ɗaɓɓude. Caggal nde o bismaa, o jaɓɓaa, o hottaa, sabu fulɓe ina keewi teddungal. So yehii haa ɓe ndeccii, kanko garɗo ƴamde o, o nodda ƴamreteeɗo o. O tellinana ɗum konngol ko woni sabaabu garal makko, hay sinno omo anndi oon humpitaaka ko addi mo. So omo fuɗɗoo haalde, o heewi fuɗɗoraade ko wiyde, "Miin dey, koyngal am gaa ko jam." Ƴamreteeɗo o heɓɓitoo wiya mo, "Yo Allah ɓeydu jam," deƴƴa heɗoo mo. Kanko garɗo ƴamde o heɓɓitoo wiya, "Nde wonnoo min njawaaki galle o, hoolaare amen mawni e mon. Hay sahaa gooto min njiyaani e mon ko emin njawa, min njii e mon tan koko weltinta min. Nde wonnoo gilli e hoolaare no ɗoon, ko ɗum waɗi emin njiɗi ɗaɓɓirde on, ɗum ko neɗɗo foti ɗaɓɓirde paso mum. Min nokka jeynge e galle he, min nguurtinira enɗam. E nder dumunna ɓennuɗo, ɓinngel men kaari haaliniino mi wonde ina yiɗi ɓinngel men kaari. Nde wonnoo gilli makko ne mawni e maggel, hawri minen ne ko ɗum yiɗde amen, ko ɗum wonnoo koyɗe neene makko gaa e nder dumunna ɓennuɗo ɗo o, ngam ƴeewde so tawii alaa e banndiraaɓe men kaalɗo haala cukalel ngel. Min ne kadi ngarmi ko fawaade e jaabuwol njaabinoɗon mo. Ko ɗum woni koyngal am gaa hannde." So joofni konngol makko, ƴamreteeɗo o wiya ɗum no moƴƴi. Mi nanii ko kaalɗaa ko. Bisimilla ma, eɗen mbaawi hollitde banndiraaɓe ɓe haa nanen ko ɓe kaali heen. Enen fof ndenndi heen sago, so Allah ƴeewniima tan wonat. Bisimilla ma, a jaɓɓaama e galle he. On wiya mbaani mba, mba. Daƴƴe heɗo, fada e jaabtowol makko. Kanko ƴamreteeɗo, so yalti tan, o hollitat ɓe o renndi haala ka ɓe. So tawi ko ɓii mawniiko ƴamatee, o addoto hollitde ko mawniraaɗo. On so ina yiɗi ƴamal ngal, so yiɗaa, alay sago wiya mo yo hollit yummum suka debbo ƴamateeɗo. So eɓe njogii miñiraaɓe walla mawniraaɓe woɓɓe, o hollita ɓe. So ina jogori newaade, ɓe ndenda heen feere, ɓe newna. So jogoraani newaade, ɓe ndenda ɓe caloo rokkude walla ɓe luura, ɓe peccoo, ɓe njaɓa, ɓe caloo ƴamal ngal. So ɓe kawri e rokkude, yummo nodda gorgilaaɓe ɓe, hollita ɓe ƴamal ngal, nodda kadi yummiraaɓe ɓe, hollita ɓe. Hankadi poɗɗo holliteede fof hollitee, tawa yummo e ƴamreteeɗo fof ndenndi feere. So ɗeɓii sattude, garɗo ƴamde o ina wullitoo sehilaaɓe e banndiraaɓe maɓɓe. So ɓe kawri e rokkude, ɓe mbatta konngol e junngo ƴamreteeɗo o, yo ruttu konngol e garɗo ƴamde o, o hollita on wonde ɓe kawri, ɓe mbatti suka debbo e juuɗe maɓɓe. So ƴamoowo o hollitaama wonde suka debbo o wattaama e juuɗe mum, o welto, o rutta konngol moƴƴol faade e ƴamreteeɗo o, o yetta ɗum, o yetta galle o fof, o ñaagoo Joomiraaɗo yo Allah hokku ɓe semmbe moƴƴinde hoolaare waɗaande e juuɗe maɓɓe nde, nde ɓe njogortoo ɗum no haanirta ni. O wiya galle o kam waɗi ko waawno, heddii ko minen ne, mamin eto. So ɗum gasii, o wayno o hoota wuro maɓɓe ngam heblunoyaade no kurtiniri. So yettiima, o hollita ɓe o renndi haala ka ɓe, wonde ɓe keɓi, kono ɓe pawaama nafooje, ɓe kebla nafooje, ɓe nawa. So ko gorko cuddoowo, yaha waynoyaade kaaw mumen, wonde hikka ko naatoowo hoɗande. Ɗum ko hoddiiɓe, ɗum ko hoddiiɓe e ɓadiiɓe fof to bannge hoɗande e asko. Ɓe ndokka mo fodde joggal maɓɓe. So neɗɗo rokkii baaɗum nagge, nge wiyetee ko baaɗuru. Kala kaaw makko mo yaakori, o yettoo ɗum, ɓe ndokka mo baaɗuru. E nder yonta gadiiɗo o, so neɗɗo jagganaama cukalel, ƴamii ngel hitaande fof na holtini ngel, baaba o wannat suka gorko o ngesa. Kala ñande o dawi ngesa galle to, so hiiri, o hirndoyo gesel makko, o rema ngel. Ngel gesel o remoyta ɗum ko ñande alarba, ko njeylaari makko. So gese coñaama, gawri makko waɗe bannge mofte. So ndi heewi, so ndi famɗi, baaba o mofta ndi ɗo ndi bonata haa demminaare, tawa gawri satti ndi yeeye. Baaba o holtina mo heen, holtina heen ƴamaaɗo makko. Ko heddi heen fof, dartinana mo jawdi ndariindi. So ndi foti ko e dammugol, ko dammugol o soodante, so ngaari ko ngaari, so ñale ko ñale o soodante. So tawi ko baaba o sokli gawri ndi, wattana mo ɗoon nagge. Ngeen nagge wiyetee ko mbattungu. So gawri ndi sooda, nge wiyee gawri. So kaaw makko hokkii mo nagge, nge wiyee baaɗuru. So ƴamoowo rokkaama, ina fawee nafooje. Nafooje ɗe tottetee ko esiraaɓe ɓe, ɓeen ne ngummoo e heblude jooraare ɓinngel maɓɓe. Kaalis nafooje o fof soodetee ko comci. So tawii jinnaaɓe ɓe ina mbaawri, ɓe ɓeydata heen kaalis haa heewa, ɓe kebla comci ɗi, ɓe peewna jooraare nde haa timma. Ɓe tafana cukalel maɓɓe cuɗaari keewndi, kaŋŋe e kaalis, walla yummo fecca cuɗaari mum, tafana heen ɓiyum. Tuma nde ɓe coodata comci nde, ɓe mbaɗa heen comci liggorɗi e comci gaaɓɗi e paɗe taƴe hule e deymaat e balluuji e lariiji e cuureyeeje, fof renndine, waɗe e jooraare, mofte haa ñande ndiftungu dawi. jooraare nde roonde yaada e jombaajo. Ñande jooraare fayi hollireede, joom geɗal e jooraare fof heɓan geɗal mum. So koreeji gorko kebliima haa keɓi ko njaakori wonde ɗum ɗo na yona hujjaaji, hujjaaji ɗi ɓe ɗaɓɓiraa ɗi, ɓe mbaɗa koolaaɗo maɓɓe nawa hujjo to esiraaɓe. O hollita ɓe ko hujja mo ɓe pawnoo ɓe ngaddi. Hujja noon ko yummiraaɓe ɗaɓɓata ɗum, sabu hujja ko jawdi ndi jombaajo heblori so ina hurtoyoo. So yummiraaɓe ina pawa hujja, ɓe noddat rewɓe wuro walla leegal fof, ɓe ngara, ɓe njooɗoo, ɓe cuɓoo e maɓɓe ɓurɓe yoorde keeceeje ɓe, ɓeen ne cuɓoo e mumen ɓurɗo waawde haalde o, ɓe ngardina ɗum e haala he. Ko kanko ɗaɓɓata hujjaaji ɗi. Gorko gadduɗo hujjaaji o ne, so ina jogii banndiraaɗo debbo, o heettina ɗum e haala he, haalda e rewɓe ɗaɓɓooɓe hujjaaji ɓe, walla taw omo ardi e ñeeño, walla taw o, kanko e hoore makko omo yoori keeci, o haalda e rewɓe ɓe to bannge hujja. Ko ɗaɓɓooɓe hujja ɓe payi fof, ɓe mbiya heewi, ɓe ngalaa ɗum, yo ɓeen ngustu. Sabu fawooɓe hujja ɓe na nganndi jogogal ƴamoowo. Ko jogii fof eɓe nganndi, ko e ɗum ɓe ponndata, heddoo eɓe mbadda ustu ɓeydu haa ɓe kawra e haala. Gorko itta kaalis totta ɓe. Jinnaaɓe debbo o totte kaalis keblira jooraare jombaajo o, cooda comci ɗi debbo o heblori so ina hurtoyoo. So gadduɗo nafooje o tottiri haa timmi, hollitat jinnaaɓe suho debbo lajal nde ɓe njiɗi hokkiteede debbo o hurtoyoo. So tawii lajal ngal hawrananii ɓe, so tawii lajal ngal hawrananii jinnaaɓe ɓe, ɓe keddoo heen. So hawranaani ɓe, ɓe ñaagoo ɓe lajal gonngal, ɓe kaalda heen, ɓe njaɓondira, tawa eɓe mbaawa heen heblaade keblungal timmungal, gila e soodde comci haa e tafde e yarnude kaŋŋeeji suho debbo o. Walla tawa won e jinnaaɓe ɓe ɗanniiɗo eɓe padi haa arta tawtere dewgal ngal. So tawii lajal dottaama, hawraama nde jombaajo hurtoytoo, gadduɗo nafooje o so ina hoota, haalante so eɓe ngara diftaade, yo ɓe ngaddor hujjaaji ɗi. Hujjaaji ɗi ene keewi, kanji ngoni ɗiɗo: ngaari baaba, bula boombi, hujja yummiraaɓe, hujja kaawiraaɓe, hujja baabiraaɓe, hujja cuhlon, hujja banniraaɓe worɓe. Joom hujja fof naamndoo, totte hujja mum. Ɗiɗo hujjaaji fof noon ko ɗiɗi tan tiiɗnaa heen, ɗiin ngoni ngaari baaba e bula boombi. So ɗi mbaɗaaka, eɗi mbaawi haɗde dewgal humeede. Ko ɗum waɗi ko ɗi alay sago tan. Ko adii fof, ngaari baaba ko hujja, kono alay sago waɗee, sabu so waɗaaka ina waawi haɗde dewgal humeede. E nder yontaaji ɓennuɗi ɗi, baaba tottetenoo ko ngaari, kono ko baaba togooso kumɗo dewgal o jeyi. E ɗiɗo yontaaji noon, ko kaalis tan waɗetee. Ngaari baaba, kaalis o ko 200 mbuuɗu. Hujja ɗimmo ko bula boombi, ɗum woni pastel. Ɗum woni hujja boombi. E nder yonta ɓennuɗo o, bula boombi waɗetenoo ko dammowol timmungol, suko debbo totta fedde mum rewre, ko bula mumen. Oɗo hujja, alay sago o waɗee, sabu omo waawi haɗde dewgal welde. Hujjaaji keddiiɗi ɗi fof ina ɗaɓɓee, kono cattinaaka, sabu ko ɗi teddungal tan, kono ɗi mbaawaa haɗde dewgal humeede. Kadi eɗi mbaawi wonde ñamaande e dow hoore gorko haa nde o dañi tottude ɓe fof. Sabu kanji fof eɗi mbaawi tottireede geɗe nayi: goro, walla kaalis, walla tew, walla so bottaari yannge waɗi, o tottiree lahal bottaari. Ɗum tan yonii ɓe, kamɓe joomen hujjaaji ɓe, sabu ɗaɓɓude ɗi ko wurtinde enɗam tan, goɗɗum alaa. So nafooje hujjaaji tottaama, debbo wattaama e juuɗe ƴamooɓe, dewgal humee. So dewgal ne humee, hoddiiɓe tintinte ngara tawtere kumal ngal. Dewle keewi humeede ko galle jonguru walla teddiniraaɗo dewgal ngal fof nawe galle mum humee toon. So dewgal ne humee, ceerno duwotooɗo dewgal ngal noddete ara. Ƴamoowo e ƴamreteeɗo fof ngarat, wallitooɓe banngeeji ɗiɗi ɗi fof ngarat. Ceerno o naamndoo jinnaaɓe ɓe mbele kawri e haala. Ɓe mbiya ɓe kawri, ko ɓuri himmude e toɓɓe ko ɓe ndefto. O naamndoo kadi mbele nafooje tottaama. Ɓe mbiya tottaama, ɓe kaala no foti. O naamndoo ɓe mbele teŋe kaalaama. Ƴamreteeɗo o holla wonde ɓe puɗɗinooma heen haalde, kono gasaano sabu haala ka joofaama. Ɓe naata e haala teŋe. Ko adii fof, kala hinnde won ɗo dotti e teŋe ɓiɓɓe mumen, ko alay sago waɗe hay so eɓe ndewa joomumen ñamaande teŋe. Yeru, e nder ferlo, ko ɓuri heewde e teŋe ko tuggude kolse 5 haa 10, haa e 15 holsere nagge. Kinɗe goɗɗe fulɓe ina tottira ko jaasi ɗum walla ko ɓuri ɗum. Ina yowiri tan e aada gooto kala. Kono kadi tottude teŋe haa timma laawol gootol fawotoo ko e joogal gorko. So tawii ko seeɗa o jogii, ko seeɗa mo o jogii o, o fuɗɗortoo teŋe ɗe. Ko heddii ko wona ñamaande. So tawii o alaa hay huunde, teŋe ɗe fof ngonata ko ñamaande e dow hoore gorko. Kono nde dewgal humetee, ko maa teŋe kaale haa anndee no foti, banngeeji ɗiɗi fof njaɓondira e dow ɗum nde dewgal humee. So tawii ko teŋe fitiram golle en, so joomum na jogii ko teŋi, teŋat tan haa timma. So tawii ko seeɗa o jogii, o fuɗɗoro. Ko heddii ko wona ñamaande. So tawii o alaa, teŋe ɗe pawe e dow kuutorgal ngal o faggortoo ngal. So tawii ko baylo guurɗo e tafo ngo, o alaa ko teŋi, teŋe ɗe pawetee ko e taande makko. Ko golli fof, teŋe ɗe njaltinee heen haa timma. So tawii ko labbo guurɗo e seho ngo, teŋe ɗe pawetee ko e sawto makko. Ko noon kadi bammbaaɗo guurɗo e hoddu mum, teŋe mum pawetee ko e hoddu makko. So tawii ko maabo guurɗo e cañirgal mum, teŋe mum pawetee ko e cañirgal mum. Kono wonande mo alaa gollal guurdugal, oon teŋe mum mbaawi wonde tan ko ñamaande. Nde o dañi fof, o yoɓa haa nde timmi fof. So jonnde humooɓe dewgal nde jooɗiima, ɓe njooɗortoo ko haaldude goonga laaɓɗo cer, alaa ko suuɗetee, alaa ko moggatee, wondude e ɗaɓɓude moƴƴere e nanondiral hakkunde maɓɓe. E nder jonnde he, so tawii koreeji debbo o ɗaɓɓii e teŋe ko ɓuri kattanɗe gorko o, jonnde nde ñaagoto yo ɓe ngustu, sabu gorko o alaa ko ɓe ɗaɓɓi ko. So tawii gorko o ina jogii jawdi kono jaɓaani waɗde teŋe ɗe, ko jaɓaani waɗde teŋe timmuɗe, ko haandi e faayiida debbo o, jonnde nde ɗaɓɓira mo yo ɓeydu teŋe ɗe haa timma. Ɓe mbadda ustu ɓeydu haa ɓe kawra e teŋe. So ɓe kawrii, hujjaaji fof mbaɗaama, ƴamoowo e ƴamreteeɗo o ñaagondira debbo. Ƴamoowo wiya ƴamreteeɗo o, "Miɗen tori on cuddiiɗo." Ƴamreteeɗo o wiya, "Min ndokki on e dow sunna e dow jawdi mon." Ƴamoowo wiya, "Min njaɓi." Seedeeji cuɓee tawa ko suhaaɓe worɓe, ngam jooɗtoraade suhaaɓe cakkitto mawɓe e nguurndam, ɓe kaalane no teŋe ɗe poti e ko waɗaa heen e ko heddii, ɓe njaɓa. So seedeeji cuɓaama, ceerno duwo, ɗum woni dewgal humaama. Wooda dariiɗo e hakkunde baru he, o wiya, "Alkayri jamaa ɓeydiima hakkunde kaari e kaari haa wona daaɗe tati." So tawii ko gure baɗɗe cabalde, nde fiyee cabbi tati, kala nanɗo na anndi ko dewgal huma. Ko ɗum findinta tabalde nde e ɗoyngol mum luggol. Gooto e tawtoraaɓe kumal kala ina jogii hujjaaji haa teeŋti e ɓeeɗo limteteeɓe. Ceerno duwiiɗo dewgal o ina hokke huunde. Biiɗo alkayri jamaa ɓeydiima o, na hokke huunde. Piiɗo tabalde o na hokke huunde. Tabalde nde hoore mum ina jogii geɗal ko hokkate kala nde nde fiya e dewgal. Wiyooɓe aamiina ɓe ina njogii geɗal ko ndokkate. Tawa goro soodaama kadi, fecce e jooɗiiɓe ɓe, gooto fof heɓa heen, wona dewgal humaama, gasi. Jooni noon, naateten ko e peewnugol suudu. Peewnugol suudu jombaajo. Ko giƴiraaɓe worɓe peewnata suudu giƴumen. So yiɗi diftaade, so suudu ndu feewnaama haa heddiima yonnude, ina anndaa ko banndiraaɓe rewɓe njeyi cuuɗi banndiraaɓe mumen worɓe jiidaaɓe to bannge gorol. Ɓe ndenta, ɓe njeewtida, ɓe ndokka suudu ndu gooto e maɓɓe. Aada ne yaari jiidaaɗo yumma e baaba walla jiidaaɗo baaba gooto heewaani hokkeede suudu banndum gorko. So tawii koɗo gorol maɓɓe heewi, ko ɓii bappaaño maɓɓe tan hokketee suudu. So debbo hokkaama suudu, ko kañum joorata ndu, berka ndu, laaltoo ndu, adda bawse mum, yaltina heen mbaadiiji kaadam, mboɗejam, ndanejam, ɓalejam, oolam, mbulojam. O adda ñeñooɓe, ñeeñana mo suudu ndu nder e boowal haa yooɗa, natooɓe mbaɗana mo heen nate haa yooɗa nder e boowal fof. So banndiraaɗo debbo gasnii heblude suudu ndu, o sooda puuddi e cuureyeeje e uuranteeje e ko nanndi e latiiji e baataaji. O mofta haa ñande jombaajo o naati galle o, o totta ɗum. Kadi so debbo o dammbitiima subaka fof, eekiraaɗo dokkaaɗo suudu o defat gosi, addana mo haa o dammbito. Ko kanko banndiraaɗo debbo dokkaaɗo suudu o, ko kanko tottata ñaangol galol koɗol piileteengol e burgal ngal jombaajo gorko o jogotoo e nder njombo ngal. Ngol ñaangol, hay so debbo o dammbitiima, ko kañum jeyi ñaangol ngol, mofta ngol moftal moƴƴal, na huutoro haa ñande o ronni ngol ɓiɓɓe mum rewɓe. Kala ko gorko o waawi jibdinde e oon debbo, ko kanko ƴeekiraaɗo dokkaaɗo suudu o femmbata ɓeen ɓiɓɓe. Femmbol to bannge rewɓe noon woni addude gawri e lamɗam e uuranteeje kala nde debbo jibini, waɗde heen caabune e nebam e cakkaaji goye. Gawri ndi o addi ndi feccetee ko e gorgilaaɓe. Gooto fof heɓa heen hay so ko womre e caabune ɗe ɓesɗo huutortoo ɗe. Ɗum ko kala nde ɓe ndañji ɓinngel, o arat, o adda pemmbordi. Kala nde innde nde waɗa, kanko ƴeekiraaɗo, omo jogii geɗal ngal o ittantee, wiyee ko wudere makko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, ngarten e ñalngu Bela. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.